iya yang gambar nak tahu itu sih itu kerudung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di jalur jalan jalan walau. Syarah bin Syakja, hayakum Allah wa barakatuhikum. Syarah syarah. Ay salmini rajameden randango burale bamtare rajumen kolado kono ne kadi en salmini hohobe dinaka e serambe be e dendangal jandi yankobe jortodobe do e dedo dent barkinade ngam naftude lenyongul kono ne kadi e bandirabe meden worbe rewbe fofof en salmini en duwanima kadi kala rutibe jomum eden nyaagi yo Allah yurmo yafobe yo tawa ko ton budani be ga enen kadi de nyaagi yo Allah munyan en yo Allah kadi dandene musibaaje e cedele wonare odo aduna e kul huli yo Allah rokken holare danda en dandana en kadi besnguji di ko wona dum ko ko munchinde bandiraabe tan aduna ko ni tan aduna ni woni ko Allah tagiri Allah di tagde ko mayde de caggal mo go tagi ko yidem gurdam woni khalaqal mauta wal hayata kono do dam do gurnam arden do ha jon ko wadde examen arden ko gollude donc hay goto wada yebo dinamu eden nyaagi yo Allah hokken timmode mojjere yo Allah jabaden kadi bere ko badeten ko fodde dole men en chelmini gardido der dentangal cerno meden Aliou Ba tanun kolado eden juro mo no feewi eden chelmina dum eden dono dum e ko nonne kadi cerno meden Yahya Mbaye e dawal mudum e tabande mu e dina e golle mako fayidine de wadata e dendangal serambe jortobe do be ganduden en be ganda fofof en calmini dum ko nonne kadi e yimbe meden andube meden arobe do halde ko faati ko nafa rendo go kambe fofbe calminam e inshallah en gari e kikide meden hande e jofndal khamsa inshallah elewru men goobiru en serane mudum ko e mayru gondeden nyaagi Allah timminan en bil baqiyati salihati dum non bandirabe julbe teddube wana wawde wana hattande ma taw ko etade yeso cere serembe be e yaade kadi ko wete babu zikra e damal ha joni siftinde jettoje fo wodani Allah de bi alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wad dinil haqq li yuzhirahu ala ad din kulli wa kafa billahi shahida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah اقرارا به وتوحيدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله الطيبين الطاهرين وارض الله عن صحبه الكرام البرره الذين تخلقوا باخلاقه وتربوا بادابه صلى الله عليه وسلم وكانوا معه على كل امر جامع فلا احد كان اطيب منهم ولا أهل جاء أخلص دينه لله ولرسوله مثلهم فهاجروا وآووا ونصروا الله ورسوله وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم فكان الله وليهم ورسوله قائدهم فرضي الله عنهم جميعا أما بعد فلنتق الله أما بعد فلنتق الله تعالى الذي أهلك الجبابرة من عاد وثمود قال سبحانه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه رب الشعرى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأضغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى أحبتي وسادتي الكرام أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذن جت جومد تبارك وتعالى مغندن داهور ما ونيلي نلاد مكو النبي جمكو إفيوال
odo annabiijo wonelda ko e peewal e diina gonga ha Allah feññina diina annabiijo o do dendangal diineji diine makko nuski dendangal diineji e shariyaaji kanko Muhammadu alayhi salatu wassalam shariya alaande shariya makko ari diina gokka alaande diine makko ari Allah timminirimo annabeebe en laabe muudum non bandiraabe julbe teddube Allah yoni seeda o do woni ha jone nelaada faade yimbe be fo dendangal wondo e dow leyndi nelaado wi ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a ehe modon yimbe ko mi woni nelaado Allah faade modon ono fofof eden seedo dewetede gongala suna Allah kanko goto Allah rendaka e dewal muudum iqraran bihi wa tawhida ko dum woni ko kalden dum woni ko baddane berde meden eden gotini Allah eden nyaagi Allah wade minal muwahhidin eden cerani Muhammad alayhi salatu wassalam ko maccudo Allah ko nelaado Allah yurmende Allah e kisal Allah yone annabiijo o wona yimbe galle makko labbe be Allah labbini be Allah senni yo Allah wel e dendangal sahabaabe makko teddube diggube be do sahabaabe ko be teddube Allah teddiniibe kadi ko nonne kadi ko be diggube ko be kelenoobe wonande Allah ko be njurmondiraabe hakkunde mabbe sa yiibe cikira sa yiibe e nder rendongo kambe koye mabbe hakkunde mabbe sa yiibe cikira maroobe cellan e kono tay bandiraabe julbe teddube ko sabu yankinaare alladhina takhallaqu bi akhlaqihi be jette nelaade meden jikkuji woni be jikkori jikkuji nelaade meden alayhi salatu wassalam be jogi fimde makko be jogi yahande makko salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ko be do wete sahabatul kiram wa tarabbu bi adabihi sallallahu alayhi wa sallam ko e nidi nelaade meden kadi be nihi ko nelaade nihi be do e kadi be hebi ko e nidi mujjiri imraade oda annabiji be paani ko be jengina ko be kunyima be deni wa kanu ma'ahu ala kulli amrin jami'in bendindi en laado men kala geede dendaade kala ko wadi ko dabbi ko wete dental haa be gondi en laado so tay ko julde be julde en laado be juli ciagal makko so tay ko dannaare be danno di ma en laado so tay ko hodde be koddi en laado so tay ko nyamde be nyamde en laado meden alayhi salatu wassalam so ko wadde jihad be mbaddi en laado men be gonno ko ciagal makko seram makko be gonno fala ahada kana adyaba minhum hay goto labani kay e tagore Allah de sedare kay labbe kay senibe hafude sahababe ala hay goto labinani dine mum wonande Allah hafude be do sahabab non bandirabe julbe teddube sababu be do sahababe den kalay ko hunde na gannada horma hitunde e der rendo men kanko Imam Malik o wi ngoldo lenyol watti ndingo yimbe watti ndibe arde ngoldo lenyol be wawa fewde be wawa mujjude sona ko beedo bendube ko mujjuno e dow mudum ko mujju yani kambe beedo bendube do be ndewno haabe peewi haabe mujji ha Allah welabe hay goto wawata hebbe peewal sona rewa e pele mabbe kambe be peewruno ko deftere Allah de ende wonno ende ton ko wete akhlaq deftere Allah de kala en nokkuji kala ko golleji ko yimbe nata e muuda taw qur'an ari hali qur'an tawno yimbe na ha jonna resanno rewbe ala san limiti qur'an ari wadi dum ko wite ta e wadi dum ko wite limit qur'an ari ni tayni yimbe na jetta jawdi ni yidire fof qur'an ari ari holli yimbe be jawdi nyaami teedi qur'an ha joni ko ni woni kala nokkoji qur'an ari wadi yimbe ta e holli dum no gasirta ni bandiraabe julbe teddube yimbe na rawanno ha joni ko wana Allah ko no qur'an ari holli yimbe ko Allah rewete holli yimbe ko wite faandar ko fota wadeere ko fahajaru aw fahazaru bi peri be peri ha jon be gimmi may leede mabbe jokki nelaado wa awo wa nasaru ha jon be balli nelaado be jippini be kotti nelaado be balli Allah be balli nelaado Allah be kaba ma ha jon jawdele mabbe be kabira e lawol Allah kabira e lawol Allah e dum woni Allah noddi toujours kala nde Allah noddi ko wite tinnare Allah na haalay ko wite jawdele kambe be do sahabaabe non be jittino ko jawdele mabbe mbadi e lawol Allah tabaaraka wa ta'ala talaban li mardatillah وجاهدوا باموالهم وانفسهم فكان الله وليهم ورسوله صلى الله عليه وسلم قائدهم بنغنوكو ولياب الله كو وليا اولياء لله الله نهتلو مبه الله نجينغانوبه الله نينوبه الصحابين في اي كونيلاد ميدن عليه الصلاه والسلام ونكو دووانوبه كونيلاد ميدن جيغينو جينل مبه كونيلاد دووانوبه صلى الله عليه وسلم بير الصحابه الكرام e ko nonne kadi bandiraabe julbe teddube Allah Allah welama beedo sahabaabe nelaado welama beedo sahabaabe fa radiyallahu anhum jami'a e dembiya yo Allah welabe kambe fofof
eden basindiro hulde Allah subhanahu wa azza wa jalla ko woni hore dendangal yewtere fal nattaqillaha ta'ala alladhi ahlaka aljababira min 'adin wa thamud kulen Allah jom dole mo gandanda hore ma o halfine sando linnobe joginobe dole adin kobe Allah rufi dun dole haabe bi man ashaddu minna quwwa kol jogido dole demen jogide so tay ko samudun kobe ene hande en mahada en pewnata kambe be rugganno ko pelle ko wete kaaje ko be rugganno be koda lesliidi allazina jabu safra bil waj kambe be do adin ko be samudun ko be Allah wi ha joni o tagani mislu ha fil bilad hono mabbe tagaake do leendi lam yukhlaq mislu ha fil bilad Allah tagani yani hono mabbe tagaake do leendi jogare dole sandulinde e yeddudi kono jeewen be do hande wonti ko wiite ahadith woni yewtatebe ha joni be kalkima Allah tilfibe kambe fof no joom meden wiri o wi a andu an neddo an bani adama chalido ha joon yordo hore jamiroje Allah ko Allah wi ko a yonaka a hedak ko Allah fodi ko kadi ha joni a yenanak ko Allah hulbini ko a hulan ya andu wa anna ila rabbikal muntaha ko faade jooma woni joofirde woni haatirde no Allah wirini innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi ara golla ko gollata ko kono boyata jonnon ka rando konte ka rutoto do faade joomima enen foko ton faade bandiraabe jolli teddube wa anna ila rabbikal muntaha ko faade joomay won joofirden do so boni needi haa yottima do Allah haa o yottima haa joni Allah noddi mo ari do Allah neddo beewi haa o yottima do Allah neddo wi ko lamdo haa o yottima lamdo woni Allah neddo wi ko gando haa o yottima do Allah neddo wi haa joni kala ko neddo waawi sifuraade doole de neddo nodditi walla dokkede Allah rokkim ñanda o yiide Allah haa anduno Allah wirini fa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin ma be gandu ko Allah ndaki woni gonga haqiqa tan haqiqa na realite joomi meden haa joni jalni kala jallo ko Allah jalni kanko woyni kala woydo kala mo jiida hebi kono weli dum bernde mum buubi haa joni o jali o moosi o hebi ko yeta be buubu bernde makko ko Allah rukkimo kala mo yiida woyi kala mo jiida suni haa joni woni e probleme kadi ko Allah hoddiri nde wonno ko biyedihi koye juuɗe makko woni at-tadwir koye de topirare woni koye juuɗe makko kanko joomeɗen tabaraka wa taala yudabbiru al-amra min as-samaa'i ila al-ardi dow asmane leydi kanko topirto kulla yawmin huwa fi shan ñande fof kanko jogi koyete fiyekoje jiyaɓe ɓeɗe ñaagi Allah moƴƴinanen Allah woni ha joni barowo gurtinowo yay kala ko yiɗa ko maayi wona yimɓe mu wona ko wona yimɓe kala ko maayiɗo ko Allah wari kala gurɗo ko Allah wurni وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا هاي غوتو ما يراتنا الا جل من كلام ولا جل من غسي ادنا فوسو هيدي بانغي واوا حد ويا كلام بو الله نودي نوتو نون بانديرابي جولبي تيدي كو سابودو نجيدن دوتري بينا ماي كو سابودو نجيدن ها جون امبيريجي دينا ماي كو سابودو ها ييدن جامبريبي دين ما انا ماي نجيدن بريسيدان ها ييدن ماي كلا نودادو هاي هوند كو ويتا اندندا هورما كو حدا تاو يادي الله جوم ميدن تبارك وتعالى وتغي دبو تغي غورك joomi meɗen tagi bañi adam koye moraade toɓɓere maniw ha Allah wi fal yanduru l insanu mimma khulik neɗɗo bono woneede salatoɗo haala Allah yo ƴewtude hoore makko ɗo taga nelaɗo meɗen alayhi salatu wassalam ñande wotere o tutti e junngo makko ngo o waɗi tuutaale e junngo makko ngo o wii ɗum ɗo de Allah haali hadisel kudusi o wi ko honan nde ɗamɗo ndiyam ko ɗo ngufu ko yiɗaɗo ko ɗo bani adama taga holno oɗo ronkinirto Allah holno oɗo ɓoccitorto Allah holno on ɗo laaworto Allah hay goto waawa ɓoccitaade Allah min nutfatin ida tumna koye toɓɓere mani so tawi nde maniyama nde waɗama e ranga debbo bani adama ko ɗo taga no bandiraaɓe julɓe tedduɓe ɗum ɗo ko hollude neɗɗo wata homtoro doole makko e gandal makko e laamu makko yo artu gaye ko joomi makko haa joni woni dendangal koyete doole woɗani ko Allah eyi ko wiyete immintinde yimɓe ɓe ñalawma daranga koye juuɗe makko woni kanko woni rokkuɗo kala dañjo kanko woni kaɗɗo kala basuɗo kala mbo yiɗa no jogii hannde dendangal wona laamu mum wona jawdi mum wona konngol mum wona nanireede wona heɗeede Allah na jaribu ma na ƴeewa holno mbatta ɗum noon haani tan moƴƴina no Allah wiirononi wa ahsin kama ahsana allahu ileyk moƴƴina hono no Allah moƴƴinire dow ma ɗon ko fadlullahi yutihi man yacha ɗum waɗi hannde o haaldete so tawi waaji wi na haale ɓuri heewde haaldeede ko yimɓe homtoriiɓe ga annanɗa hoore ma koyete rewde Allah ko ɓe wona haaldeede ɗum noon ko dendangal wawɗo homtoraade ko wiyete walla welsindi ko wiyete diine Allah omo haale omo yaani omo haalde e nder waajuuji ɗi nde wonno ko ko bewirɓe jawdi ɓe yo ɓe anndu ko Allah alɗini ɓe ɓi wonɓe toon kadi nganndanɗaa hoore ma heɓaani ɓe kadi wata goɓɓe eyi bimɓe walla wata ɓe njii koye maɓɓe sikko ma alaa ko Allah woni kaɗoowo kanko woni fecco o ardugo hakkunde jeyam makko kanko jeyi ndeeɗo hoodere wiyetende chira
kanko halke beedo adin koobe adinobe kanko halke beedo samudan koobe haajuna rewbe hen hay goto mabbe heddaaki kanko halke yimbe nuuf duube ujunere presque mangi duube chapande jowo mo nodda faade Allah subhanahu wa ta'ala hay goto jabande sana chapande jeetata wala chapande e gorko be do kadi Allah halke do tirfi dum ha laabe e dendangal yimbe gure haajoni munnaade gure loobden e do foko Allah haajoni hippide kaalis ko hippide do gure dunna Allah namni bani adam salido ko Allah wi ko salido ko nalaade wi ko fabi ayi ala'i rabbika tatamara hol fofu e neemaaji Allah din jiida da fodi yeddude wana cellal kanko rukkuma wana ngurdam kanko rukkuma wana jawdi kanko rukkuma wana bibbe wana holare wana fofu fabi ayi ala'i rabbika tatamara hol fofu e neemaaji joma tatamara ciccitodo hande ko imuri ko Allah ayyuhal muslimun bandiraabe julbe teddube kama alimtum lillahi al-amru min qablu wa min ba'd siki ala ene fo eden gandi ko wete yemirore ko wete commande wodani koy juude Allah woni koy juude Allah ko adi e ko sakiti bi mana do aduna do kanko jogi commande nyaloma darango kanko jogi commande to aduna do wi o welama o yurmimo o yafima sahabaabe nde wonno o man yaghfiru dhunuba illa Allah hol yafudo do bakkuduji sona Allah te Allah kadi kanko gongol wosundirtaake do makko Allah halata firto so haali kanko haali nde wonno mo andi ko adi de o halata nde dun non yamirore woni koy juude Allah wi o welama sahabaabe den dangal wondunobe en laade kon Allah wi beedo immibe makka kanin e beedo wombe medine birnube en laade jippibe en laade e den dangal rewbe mabbe e sahabaabe beedo fo Allah wi welama dum dun non ko Allah woda ko wete al amru min qablu wa min ba'd nyaloma darnga kare wi o hokkabe ko wete al janna ton kare goddo ala ton lillahi al amru jami'a lillahi al shafa'atu jami'a la yatakallamun al hay goto hala nyalama daranga woni koy juude Allah Allah wi kadi ton ko kango jogi ton commande no bandiraabe julbe teddube Allah wi nahum alahum ma yashtahun yimbe be wodanale ko be jidi ko ko Allah wodan dum ha joni ko yidi ko no bandiraabe julbe teddube wa alamu ibadallah anna min a'zami an-nasi fadlan bila niza'in sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam alladhina ballagu maratib al-kamal aw balagu maratib al-kamal wahtada bihim ad-dullal واختصهم الله بأعظم الفضائل وأطيب الخصال وفتح عليهم من الدين والأخلاق ما يعجز عنه وصف واسف وينقطع عنده كل حديث لما علم الله جل جلاله ما في قلوبهم من النقاء والطهارة والصدق والإقدام على الخير أيها الصحابة عليه الصلاة والسلام سيدنا كالب بندر أبي جلبة تدوبة ena haani neddo waasa ngonga ena haani neddo waasa dirtude ena haani neddo jeppo nooru mudum ena haani neddo haawe ena haani neddo yode ena haani neddo kadi yelo haani no taw hawri taw jaama e beedo sahabaabe non bandiraabe julbe tiddo be jeewel beedo sahabaabe sikki ala caggal nelaade meedan alayhi salatu wassalam burbe mubbide yimbe be jogare ko wete bural ko alda e podumila ko sahabaabe nelaade meedan alayhi salatu wassalam jogido haqqille ko wete la yakhtalifu fihi ithnani zawil uqul joomiraaɓe haqqillaji ɗiɗo lundata lurata e ɗum ɗo ɓeeɗo ko ɓeeɗo woni ɓuri dendangal wonɓe dow leydi ndi saabu ko kamɓe woni yettiɓe ko wiyete balagu maratibal kamale ɓe yettima nokkuji e timmal bangede jiccude haqqillaji e neɗɗagu e gongantagu ɓe yettima nokku ɗo gandanɗa hoorema bandiraɓe julɓe tedduɓe weɓani yettade ɗon saabu yimɓeɓe dendangal majjunoɓe fewri ko sababude mabɓe Allah hertiriɓe ko ɓuri mawnude e gueɗe e ko ɓuri labde e gueɗe keptinaɗe e nder rendo ɓeeɗo sahabaɓe Allah udditi sababude mabɓe kaɗo diine Allah rokkiɓe ko wiyete jikkuji ɗi gandanɗa hoorema goɗɗo wawa sifade jikkuji ɗi Allah waɗe ɓeeɗo sahabaɓe ko noonne kadi wo yankadi wa anhu ha joni ene taƴe muɗum yewtere kala yewtowo sa wiyaɗa haala ɓeeɗo sahabaɓe ko seeɗa wawra haalde nde wonno ko joomi meɗen andi ɓeeɗo kono joomi meɗen haale ɓeeɗo saabu ko Allah waɗi e ɓerɗe mabɓe ko wiyete laabal Allah waɗi e ɓerɗe mabɓe kañum e ko wiyete scénare Allah waɗi hokkiɗo ko wiyete gongantago bangge to konngol e gongantago bangge to fimde wal iqdami alal khayri e daranade moƴƴere ɓeeɗo ko yimɓe daranno e moƴƴere ne feewi Allah subahanahu tabaraka wa taala joomeɗen tabaraka wa taala Allah ne wiya deftere makko teddunde omo haalagaɓe sahabaɓe laqad kana fi qasasihim ibratun li uli l albabi ma kana hadisan yuftara ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون اندخل سورة يوسف كما درى سبوغو الله نحالة انكو يدى قصة يوسف عليه الصلاة والسلام كانكو يبيت بام مكو حاجون جنة بمكو
Allah wi latime istaji mabbe ko nonne kade dendangal yimbe mujjebe Allah haale Qur'an nde wonna al ibaratu bi umumil lafz la bi khususi sabab Allah wi la kada kana latima fi qisasihi min qisasi sahaba bi ibaratun tisku li ulil albab jumirabe haqqillah wallahi kala ko haala be do hadisa be do sahaba be e gongan sagu mabbe nundal mabbe pewal mabbe mojjere mabbe wonde be hajoni yidabe Allah ma kana hadithan yuftara وانا حاله في فيناك انا حاله كلكو حالانا جوغنا دليل الدكتور الله سنن الله عليه الصلاه والسلام عليه الصلاه والسلام الذي يقول لكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمه كوكو فينشي تدندغا صدا حاله بيدو ان فينشي تدندغا ويتي جيكوجي مودي ان فامي دو مات ان فينشي كلا هودو كو ويتي بيبل كدي ان فيني بيدو اي يرمن وانا دي يبه حاجون بن غوندينا الله سبحانه وتعالى وما وجد خلق من اخلاق الحميده ما داك وودد كو ويتي جيكوجي جيكوجي جتاجي حاجون الرفيعه بانتيده الا وقد اخذ منه الصحابه الحظ الوافر كلا جيكو مد حال نودا سا جيوي كو جامراغال ما تا صحابه بن سيفوري سا جيوي سوتاي كو كار ساغال حاجي سيفوري سوتاي كو غونغان تاغو ابي سيفوري سوتاي كو عداله نوندال ابي سيفوري كامبه بيدو صحابه سوتاي كو يورمند ابي سيفوري dendangal jikku sa jeewi a hebar mo nyimtinda sahabaabe non bandiraabe julde ceddude ala ko wadde sunala alik tidaw bi haulai wa sababu bi adima ilahi faade mudu sabqan gadogol ngol gandanda hore ma en tampina hajun arabe tagal mabbe sabudu kanko odo imam malik rahimahullahu ta'ala no holleri e arwande yawtere meden nde yawtere mako ari hakkille meden kanko imam malik imamul jalil رحمة الله عليه كان إمام مالك وي لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها نقول له لن يلسكي طوب أرد بي بحبتا بيوال من قرطا الجمب من قرطا يففتر السنة بنيمتين أدنا السنة بيتو فيرنوكو بيتو فيرنوكو كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم كويت الدفتر الله سنة نراد بيوال خطو حبتو سينجيني قرآن إن جنغتا سينجيني قرآن إن فيرتا سينفيري قرآن إن قلرتا sen gollire qur'ana en labbinta sunna nala da mere alayhi salatu wassalam en gimmana kidum en wi eda dara pewal honna kibirten pewal honna hebirten pewal pewal woni ko e deftere allah subhanahu tabaaraku wa ta'ala ayaji ko arihin imba wa hal deftere de ko hudan ko rahma ko de pewal ko de hajon ko wete yurmende dun no hande julbe be yottima haado nelaado meden fawno juude mudum huccile jomma ko wi ya rabbi wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura e joomi am yimbe ambe jogori jaggore do qur'ana ko goppada dum de wona sahaba sahaba be windani en qur'ana hunima qur'an ha en tawi qur'ana be dinnini dum en tawi dum wandi ka son haale dum do wona ben don haalde ko enen be do be ala jangude wala jangobe tay gollirta wala gollirobe tay labbinani dum non be do fewruno ko deftere allah be do fewruno ko sunna nala rabbi alayhi salatu wassalam no imam malik holliri nde wonno ko wete pewal ko woni ko qur'an dendangal ko julbe be gollata e ko be wadata ko fo tawara qur'anan ha jonne wadi assise ne hollina gasirta e de gasada e do wadete e no wadirte e no foti wadete dum do fo tawara dum qur'ana e sunna ne holli dum ko wana dum ko yimbe wonata ko takhabbudul ashwa'i ko wete ha jonne fukkade e membare kon haqiqa ala hen dun no sen jeyi be do sahabaabe gando goto wi fama balukum bin nasi yuhibbuna al akhirah kama yuhibbu ad dunya hol al hali modon holno miijoton hol miijo modon ko rokkata on so taw miijima beedo sahabaabe yimbe yinnobe ha joni ko wete laakara hono njibirden aduna hande ni ay hande no njibirden aduna wana min kala wana on hidibe wana andube be wana lambe be wana mawbe be wana fuf wana sukabe wana rewbe kala gote meden ene andina yenana no Allah wiri ni ko Allah hali wana enen hali Allah wi bal tuksiruna al hayata ad dunya wal akhirah ذلك بانه يستحب الحياه الدنيا على الاخره الذي يمبه به كبري هيودا مبي سوبي كو يتا غورنام ادونا كو دو دي يمبي ها يومن عايشن وياني نلا دا بين نياندي ووتري كلنا نكره الموت ووي اني فويد هولي كو يتا مايدي هو نسان كالا مو نجيدا كو غورنام ندي ونو كو دو ويتا عاجل كو وي دو ويتا اندا هور ما عاجل ان جيان كو ويتا عاجل نجيدا كو عاجل دونون ادن كولي بايتي انجي sayen suusi wonde do sayen yidi wonde do sayen cubi modo parce ko do yiden ko do woni ko woni juure meden to no heddi ko hala en yottaaki don dabor kono wallahi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantakun do ko en yehobe ko boya ta ko topade ko to nyibete ko to wonoyte do ko passage dun non gande bandiraabe julbe teddo be do sahabaabe
gando goto wi fa ma baluka bi qaumin aw bi unasin yuhibbuna al akhirah kama nuhibbu ad dunya be yidirno laakara ko no bi yidir ni yidirde hande aduna ni kala goto meede yidi ko heddare odo adun danje odo adun foftade odo adun hebde jame odo adun ne yidirde aduna ni ko ne sahabaabe yidiri laakara be ndaki be helay laakara tan de darande aduna kebden ko wete aduna ko mo yida fo ena wadda e ngurda mudu fati wodo yidden hay goto ronkanani ngurda mu parce yey goɓe yey ha tiidi e mudum ko non jarani bi soko wujjugol e buujji goɓe jarani soko nadde der ndiyam yo nat goɓe jarani dum nadde gasde goɓe jarani dum ngabude do ledde goɓe jarani dum wargo ko wite yimbe goɗɗala goɓe jarani dum ala fo ko wadataake pour yo joomu hebno wordi kirteede jidi aduno kambe non odo effort mo baddeten odo mo juppiten odo aduno kambe ko ndo be yuppuno e lawol Allah wallahi ko be de wite sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam seyi be do sahabaabe mbele ene hebe burdo rendide ko wete jikkuji modjere ha fuure sahabaabe ne laado mere wallahi wallahi alazim wallahi wada saati jogide jikku modjo ha fuure jikkuji be do sahabaabe ne laado mere alayhi salatu wassalam falnasami ba'da sifati ha'ula'i ar-rijal min kibari tabi'i aw min kibari tabi'in al-imam az-zahid al-hasan al-basri rahimahullah rahmatan wasi'a odo ko kibaru sahaba walla mbiyen kibaru ko wete at-tabi'in haythin non o wiyaka ko sahaba ko neddo mo gannada burdo badare dendangal andube be kay yani reftube sahabaabe burbe badare sahabaabe ene jeyen odo hasan al-basri parce o jangi e yoga e yoga e sahabaabe wiyama hawri hay jom suudu nelaado yoga e jom suudu nelaado men alayhi salatu wassalam o muyni e mudu men bimaana hono no hafirta cugol ni jogoda dum ni ene nanga indima ene buccode ene buccu ha heba hen ko ida kosam tellement woro ko Allah wadde makko barki no heewiri gandal eno rodori aduna eno waawiri haala eno mojjini ko wete andanda horema gandal diinal islam hasanul basir so wiya hasanul basir so tay haalam dendangal kam ko wete almud namno ta ko en haalan hala cerno kanko do hasanul basir de wonno hawre sahabaabe o ma haala o wi beedo sahabaabe to haalano yasifu ahwalahum radiyallahu anhum o mahara ga sahabaabe ne laado meena alayhi salatu wassalam bandiraabe julbe ciddube ene haani no andube holliri baydi ko en julbe de noddite kaado diinal islam tagalle peñirden ha joni jidden Allah gonginden Allah jidden nelaado muhammad gonginden nelaado meena alayhi salatu wassalam ala ko wadde sona jawde beedo salafu salihi be Allah yemirin e qur'ana yen deftidobe Allah yemirin e qur'ana yen du'anobe nelaado haale qur'ana pewal ko tagal mabbe woni حان لا روي عليكم بسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عدوا عليها بالنواجذ وإياكم والمحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة نلا ريها وسي ما وندي من نعو السنة ما كو السنة بواش تقل ما كو لم تيبه دون كو بيدو ناي ولا بحاله إذن دان على الصحابة ما كو بي هاي سنة نكو بي يام كو خلفاء الراشدين كو بيدو نايو صحابة فو نلا ري بيدن هلي مجر وندي بوما بي نلا ري وسي من صحابة هاوي الله الله في أصحابي o wi mi waddi on Allah mi waddi Allah gaccene kam sahabaabe be onon bandiraabe julbe teddo hasan al-basri na haala beedo sahabaabe holno be waano yewen do yoga jikkuji mabbe yiido fodden nyembude koy hono yiido jikkuji kadi fodden jenginde sukaabe meden fodden wadde fodde tarbiyatul awlaadi alayha yiido jikkuji edi haani do wona yerendo kanko o do wi hasan al-basri rahimahullahu ta'ala wa mahala an haula'i ar-rijal وي أدركت أقواما وصحبت طوائف منهم ما كانوا يفرحون بشيء من الدنيا أقبلا ولا يأسفون على شيء منها أدبرا ولا هي كانت أهون في أعينهم في هذا التراب كان أحدهم يعيش 50 لم يطوى له ثوب قط ولا نسب له قدر ولا جعل بينه وبين الأرض أي شيئا ولا أمر في بيته بصنعة طعام قط فإذا كان الليل فقيام على أطرافهم يفترشون وجوههم تجري دموعهم على خدودهم يناجون ربهم في فكاك ركابهم وكانوا إذا فعلوا حسنة دأبوا في شكرها وسألوا الله عز وجل أن يقبلها وإذا فعلوا السيئة أهزنتهم وسألوا الله أن يغفرها
فما زالوا على ذلك فوالله ما سلموا من الذنوب لا نجوا إلا بمغفرة أو كما قال بندرا بجلي تد بسنج يورو حسن البصري كادو حالا نوي ود نوي ود فايدة وند حال بيدو الصحابة بيدو ويسيد الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم كان حسن البصري وي أدركت أقواما من حوري يجيب mi wondi kadi ha joni dende sahabaabe be laato nogi ha joni be beltoro huunde aduna ko be kebi bi mana goto mabbe so rokkama huunde walla jibininaama ko wete dammuwol walla ko hebi ko wete gelabu mun jibini walla rokkama walla juhirama huunde hay huunde ko wete aduna ne'ma aduna ko wete moddere aduna den hesdado mabbe be medan do weltorade telma ko be huti o do aduna telma ko haqqillaaji mabbe e ilaakar be meedani kadi sunare huunde buccitide be ko be jogino suko bi mabbe walla ko debbu mabbe walla ko jawdi mabbe walla ko ngese mabbe walla ko danyal mabbe ko be jogino immi e juure mabbe Allah teetu dum dum yefi be perdu den dum huunde be meedani sunanaade dum bandiraabe jobe teddu be meedani dum sunanaade dum hanyaloma goto kambe beero sahabaabe latinoma ko wete aduna ko en jaasi e jeese mabbe de way ko no diido leydi ni no hutorda leydi ni ne piddirta leydi itay wutte ma walla itay ndago ma walla pousa leydi ne wada dun ni no ganyirta leydi ni ko ni be ganyino do adun gote mabbe latino mo no wuranno duubi chapande joyi taw andanda hore ma o meedani jogale chomchul pasangul wa ala chomchul kisul taw kadi o hubbane ko wete jeynge e der galle makko be do jogino tan ko so dawi kala ko hebi ko dum nyaamata taw kadi o wadan hakkude makko e leydi ko wete ndago ko wete masala ko wete bertatiri sabu on saayere ngandi jogugal wona kom na hande ni kadi be haccita ko wete aduna be daran dum be daranaki dum ta joomu yamirani ko wete defede e der galle muru kono holno be wayi ngal do basale nde o do sufraade bo sahabaabe wonno way fa iza kana al-layl fa qiyamun ala atrafihim sey ha jengi be daroto ko koyde mabbe njiya ha joni be berti ko wete jeese mabbe de dow leydi ndi habe kippe leydi habe njula ha Allah mantibe to qur'an yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama dun ko qur'ana wi wonde be do ko walanno be julde feccere jamma ko buri hewde be julanno e jamma tajri dumu'uhum ala khududihim be wala wullude be wala irritade ko wete boneji mabbe e cagge mabbe e ko aji dine l'islam yunajuna rabbahum habe gundundire jom mabbe fi fikaki riqabihim habe nyaagi yo Allah dandube yo Allah rimbimbe e jengi nde wonno be hebi yaqini enen nde wonno hande en keban yaqini ayyata ne don namno aljanna parce que en jenanak nde wonno en keban yaqini en nyaagora ko Allah dande en ko wede jengi nge Allah wi en nyaago yo Allah dande en ko wede jengi ha gobbe wi kan non rewrata Allah dar hulde jengi be rewrata Allah darto de aljanna te Allah wi no ko en darto aljanna Allah wi no ko en hul jengi fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara Allah wiin ha joni en gandu gede jengu fa bi'sal masir ko en dandu jengi nge kono sahabaabe na nyaagino yo Allah dandu rimbin daade mabbe jengi wa kanu idha fa'alu hasanatan subi gulli modjere be duumo e mudum e jaarude modjere de kadi Allah mantibe to qur'an subi gulli ko wete bonande kadi njiya kadi be do fo en dan don bonande ha joni be imsuno be jogo sunare be nyaago yo Allah yaafo be odo bonen bo wodi Allah mantibe to qur'an wal ladina atawu ma والذين يؤتون ما آتوا قلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون والذين كبون يؤتون بين رك ما آتوا كلكم برك ونا جولد ونا جند ونا ذكر ونا قلل المجل فنقل بقل بهول دي الله جبان تابي دوندو إن لندي إن نغور دي هندل إن هند سا حجي تن سا آرت بلا عمو تيو مهارمي جين حاشا وكلا ونا نن سا هوي دي تن جمع عند الله هوري ما كلكم كويد دي تن سو تيو ما كنلا تن بيتا عنكو تيو مهارمي جين te gobe joddi may nelaade yide nelaade abu godo abu talib wolidi may nelaade men ko yete leso wot yide nelaade men ali muhammad alayhi nelaade men alayhi salatu wassalam tan yide mota gongina mo nafatan so nafano bure shankobe makkana da gorna ta jengi makkana be fo yimo gobe fimo ha gobe joddi may mako gobe wadde mako hunde fof kono wonade woni muhimmo ko muhammadu rasulullah kanko woni nelaado Allah mo ittuma e belade ma e tawangal ma e ko mbo e ko wowda e ko jinganta keda cagal makko o burama nene ma o burama bamma o burama horema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wal min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in hay goro gongdina na ha burana min nelaado ta ko min jinam o burani mo
min horam kadi wonki makko wonkam ki buranimo hore makko enen makko e bammako ha qur'ana setidu qur'ana kadi aye qur'ana ko kadi ari wadum confirmé annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim nelada buri hande ni yimbe be jinganamo e jingana diine makko burna diine makko e yende makko de yende goddo ko wodo nelada buri hande annabiyyu awla bil mu'minin min anfusihim aye qur'ana goddo wadum confirmé allawi allah wa rasuluhu ahabbu an yurduhu in kanu mu'minin wilu ya Allah en elaado ndartude dum heba dum go dum buramma den dangal huude Allah wi kadi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi huwa khairu mimma yajma'un do andu be bi fadlillahi ko bil islam fadlillahi ko do annabi bural ngal Allah hokki en gal yimbe fodi jaarnirde Allah heeda ciagal mako ko do annabi kala ko wete mojjere o do ardi kala ko wete mojjere o do ardi hol moftude de do mojjere hol windu dum hol rendo de do mojjere ko be do sahabaabe andi be wiyata mala yatimmu bihi alwa mala yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib so tay qaida o mi faljani mala yatimmu bihi mala yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib so tay wajibu timmata sana hunde de timma en bawa andure nelado njien nelado njiden nelado ngandan ko addiko sana sahabaabe de cagal mabbe donc wonde cagal sahabaabe ko wajib njindude sahabaabe ko wajib yewabe re sahabaabe habe nyaago yo Allah dandube ko wele lefte jengi be jimsino Allah kanko Hasan al-Basri yo yiko be serani ko ni woni gede mabbe bi mana julde nyaagar yo Allah yurmobe yo Allah yafobe yo Allah rendimbe jengi ko be golli ko yete mojjere be suno o yi fama zalu be serani ala zalik o yi kono fa wallahi ma salimu min adh-dhunub sahabaabe meedani Allah dandani sahabaabe bakatuji Allah dandani be bakatuji Allah renani be dum Allah renan be hen Allah wino in tajitani bu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum so ngoppi bakatuji mawdidi mi danda on togosidi mi yafono onu halabo ay dun do ko reserve mo Allah holli de lelada meden holliri kullu bani adam khata'un wa khayrul khata'in at-tawwabun kala bani adam jumat sababe wadi ko fewan naway naway tabe yani ko wadi khilaful awla kono kambe non Allah wi ko yafi mamabe kambe nelada wi ko kan hore mum o nyaajima Allah yo yafobe فصلي عليهم فان صلاتك سكن لهم ان نلاد جول دو انا بيدو صحابه دو او مادا كوكو جابيتي كو مودير وناند بيدو صحابه نون بانديرابي جولبي تيدوبي سي نجيدا ديو ريووندردي الله ولا لوتوندري الله ولا نلاد الله نلاد بي ينغاتشا مو صحابه مكو بي حاند ليديل ميدن تو تايكو غيني غليديل مي حاند سو تايكو سنغال ليديل مي حاند سوكو موريتاني سو تايكو مالي امباتي ييدي بيبي جولبي بي بامو درينو innira inda sahabaabe gollani sahabaabe yidi diine Allah ko be dari hande la wada hande ko wede muhima ala bo be yennata ala bo hurana sunna abubakar ni siddiq e umar e usman e ali e dendangal sahabaande laabe ko dodum en jidu fe kar ko wi'e be tabe bibbe fulbe ko buru yurmiraade ko hay wi'ama taskama e der aduna o yidi eglise ko djukku odo eglise woni hen ko fulbe reban eglise nani ko fulbe wondo reban ene de diina ari de babiraabe de wonno ko yimbe finde de wonno ko yimbe jedde de wonno ko yimbe labde de wonno ko yimbe senibe de wonno ko yimbe be ngandanda horema yinnobe gonga joginobe ko yete gacci de l'islam arde kambe be wadi hego ado be jegi odo diina l'islam holko be do gollanaade diina l'islam holko be do tampanaade diina l'islam ko nelaado goto woni ko addi ko fu ene jagge heddi ko goddo kala ko tinnida kala ko jidda wonko jagganteda wonko daccantada ko nelaado hawr ko mobante dendangal ko haali ko ko dum fo wiyete ko beedo ko radiyallahu anhum Allah wi beedo fo Allah welama dum jogido ko wiyete qasdu fandare mojjere o golli fodde makko Allah nawa yafade mo nyaagire ko Allah yafo en yafo dendangal jinna men bindinobe kono non no gando o wirini laysa hakaza turadul ibru ya sad gilodi wonani woni ko aynirte neddo yo ciewu ko Allah yidi ko yide dum ko nelade yidi ko yide dum kambe beedo sahabaabe sen ciewi Hasan al-Basri wi wallahi be serani e bakatuji be dadani e bakatuji kambe beedo sabu hodro Allah fatawaqqa'u qada'a Allah 'azza wa jalla fi kulli yawmin wa laylatin kala jamma nyalom habe jorti ko wete nyaware Allah mojjere de Allah nyawanta be mojjere ko wete yafuye intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala gando goddo na hala beedo sahabaabe o hali be ngam mantude beedo sahabaabe e tinnare mabbe e ikhlas mabbe labinde golle mabbe ha joni wonande joom meden tabaaraka wa ta'ala gando goto wi humur rijalu bi afya'il jihad fanaw
وتحت سقف المعالي والندى ولدوا جباههم ما حنت إلا لخالقها وخير ملة مبتدع الأكوان ما عملوا أو ما عبدوا الخاطبون من الغايات أكرمها والسابقون وغير الله ما قصدوا عند قرن حال دونكو ويكون حال حصل البصري كو حال بير الصحابة أي بير الصحابة هم الرجال بأفياء الجهاد فنو أي بير الصحابة ولم بينك حاجون هم الرجال بأفياء الجهاد نمو بيدو بموني كو الجهاد كويلس جهاد بموني جل نيل بي اشهد الله لا اله الا الله وان محمد رسول الله بنغوري كو الجهاد بالمال وبالنفس وبالنفس والنفيس جودي اي جودي مبه اي دوله مبه فيتادو مبه جل نيل بي غونغدي مي غوري كو الجهاد دي وان الله وي جاهد في سبيل الله باموالكم وانفسكم غودو مي بادانو وتحت سقف المعالي والندى ولدوا بيدو بي غونو كو اي لس نجيما دي كو ويته توال جيكوجي توديدي كانمي اي دوكه كو دوم وني كو بي جيبينا بي جيبيت بي جيبيندينا كو اي جيكوجي تودي بي جيبيندينا كو اي دوكه كو ويته كاراس ياغال بي غاندال كو ويته غوديني جباههم ما حنت الا لخالقها كان بي جيزما بي ميدان ينكيناده بي نيبي يسو مبه بي وادي رابيرسي بي يورمينكيني بي جاسينكيني سوانا تقلو بي وقال الله سنبه ولكو بي مسكنانتو وغير ملة مبتدع الأكوان ما عبدو كان بي ميدان رود الدين سوانا ان مغنى دا حرما شستوكو بيت أطمانوشي شستوكو بيت تقورن كان بي دين سوانا سان دين مغنى دا حرما مبتدع الأكوان فتلوكو بيت تقورن ما عبدو بي ميدان رود قطن فج ودين الله سنبه جبونو جلا نبي أشهد الله إله إلا أن محمد رسول الله بن جلا بدع بن جلا شرك خادبون من الغايات أكرمها كان بي سبحانه بحالة كهون دي جنغن دا هورما كهاتو دي تمال جيكو جي مجي بجيكنو والسابقون كان بي واني أدن دروب وغير الله ما قصدوا كان بي كوانا الله كبه فاندي ساكي قول لي جيما بي مبادران لوك الله هي دمورو كالله تيجي لبني الله لبني بي الله سنب الذي علم ما في قلوبهم فهؤلاء أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فمن ذا الذي يدانيهم في إيمانهم ويحصل على أخلاقهم أو على إخلاصهم هل بعد ورسهم باب النلاد هل بعد صلبه كذي كوج ولا هل بعد صلبه بنيت إخلاص ونند جو مرن تبارك وتعالى بعد صحابه على كو أدنى بورد دين دانغال أربعة شغل ما بسنا دم دو قارات أو خبندرا بيجو ليتيب دو كأن كبار مال ديره إنهم نظروا إلى باطن الدنيا حين نظر الناس إلى ظاهرها كان بندي أدنو بيجي كندر أدنو بنداران كفيني أدنو كم بينجيان كم كندر أدنو بينجينو فسبحان الله كسودهم بورني أو أدنو بندي أو دومايك دانيال أو أدنو وانا دانيال ليفت أو أدنو بي وانا ليفت شادل أو أدنو بي وانا شادل بنجي كحقيقة أو أدنو ونظروا إلى أجل الدنيا بندار كويتة بندار كويتة إلى أجل الدنيا وني كويتة لجل أدنو حين نظر الناس إلى عاجلها بمعنى نظر إلى عاجل الدنيا بندار ويكو فين أدنو أدنو نو قصرتني كان بكو تنو ولكو بي يوي يمب بكانو نداري حاجون كوكو فيني أدنوكو نو بدرا بجل بشدو بي بيدو بيت الصحابة من نلاد مالي عليه الصلاة والسلام ndé wonno kambe beedo fiya ko mabbe ajibun jiddan en hawni ndé wonno bihim kamal kitabu deftere dari ko e mabbe wa bihi qamu be dardi ko e deftere allah wa bihim nadagal kitabu wa bihi nadagu deftere ne hali ko sahabaabe kambe kadi be kali ko deftere ne wa bihim alimal kitabu ko mabbe kadi ha joni ulimal kitabu deftere ne andira ko mabbe wa bihi amilu be gollir ko deedo deftere wa hum hujjatullahi ta'ala ala khalqihi fi hadha al ard kambe woni hujja Allah do yimbe do kambe woni hujja Allah e do yimbe be do dido de Allah rokkibe ko wede annor Allah rokkibe ko wede zikrul hasana dendangal modjo ardona andi ko wete moddere mabbe darde mabbe tinnare mabbe de do wete sahabaabe nelaade men alayhi salatu wassalam nde wonno ko joom meden subibe joom meden hanani subade be sotayde fewanno nde wonno kanko mo andi hay hunde majjirta mo illa li ilmihi subhanahu wa ta'ala o mo andi ko ne ber mabbe وكذلك نون نو الله ويري القران كانغو سومبي بيرو صحابه وبورني يوغاي ماببه اي دو يوغا وبورني بكاري دو تاغوراندي ها
سبحانه الله ويري آي قرآن وكذلك فتناكن ني من جرب بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بعالم بالشاكرين الله يكون من بردي صحابي صحابي يوغي مبه دو يوغي من بردي بكري أريو بشغل بي غبي هند سيام صحابي بوري أبو بكر بوري عمر بوري علي بوري والله حاجون عثمان بوري نجيا كان بتاي بكاوادو woni wiyobe ha joni gobbe ne ari ko zalika fadlullah yutihi man yasha woni wiyobe ha joni gobbe ne wujugi ko yede qural la ha buri sahabab so wana ne laade meden ala burdo be qural don do ko jumre bandirabe julde ceddu be do ko alla burdo dungi do dendangal aryobe cagal man alla wi do to qur'an alaysa allah bi alama bi shakiri man hono ko alla andi jarnobe hanbe fodde jambe mun haanirdi ko sabu do odo imam kanko imam sa'li rahimahullah ta'ala wa mahala ko faati odo aya qur'ana interpretation odo aya do alla wiyanno wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu ahaula imanna allah alayhim min bainina alaysa allah bi'alam bishakirin suratul an'am chapande joy etadi kan godo imamul jalil wi rahimahullah wi alladhina ya'rifuna an-ni'ma alla na andi andi sobe neema makko e do mabbe wallahi hande ene ganda neema neema alla e do mere Allah ko dum wadi subahana wadi wadde ne beedo sahabaabe ne laado beeden ko sabu do tawdudiraani en ne laado beeden alayhi salatu wassalam Allah yeewi ko yimbe haambe waawbe daraade e shukru lillah woni Allah manti be qur'aano ne feewi o wi ko alladheena ya'rifuna an-ni'ma andobe neema Allah o o yukiruna biha bena girro neema o be waddu ngi berde mabbe wa yaqumuna bima taqtadihi be darano ko neema o namni ko min al-amali salihi e golleji mudi annabiyyo ko neema alayhi salatu wassalam oy gahalama ko gasanto oy fayada'u fadlahu alla wada qural mudum wa minnatu wa dakki mako alayhi dumade duna man laysa bishakirin tawanon alla hokara neema o neddo bo jarnata de wonno fa inna allaha ta'ala hakimun alla ko nyenjudo la yada'u fadlahu wa warta qural mako inda man laysa lahu ahad kalamu handale qural alla rokara de wonno alla jumata wallahi bandirabe julu teddu allawino nelaade meden ko neema allawi yen yew neema bu ngandanda horema bo wadi e do meden holon laqad mannallahu ala almu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin odo neema buri mawnude e neemaaji de la rokki en nelde odo annabiijo burdo afdalul khalqi o wadda wadi kadi ala jiyaa lenyol makko o wadi kadi ala gongdini diine makko o wadi kada da hirana mo ada wallam don do koy bural bandiraabe jolde keddum o wadi ha joni mojjere allah gasane kala darani do diine ka ko dun tan wiida mayanta hono no beedo andube meedan be cinnorino be darani ka do diina ha enen baa garden tawden ka do diina beedo fo allah yebata ko golle mabbe wa ma kana allah li yudhi'a imanakum no bandiraabe jolde keddum o do koni o holleri sabu ko allah wadi e beedo e beedo sahabaabe nanaade meeden alayhi salatu wassalam allah wadata mojjere makko nde e yimɓe ɓe handani hen eɗen jogii gandu meɗen goto en haali ko faati e ɓural dendangal arabeɓe kanko haalata sababude nelaade meeden alayhi salatu wassalam kanko haali ko dendangal arabeɓe ɓe o haali dendangal ko wiyete quraish hankoɓe khususan o haali dendangal jiiduɓe e andanda hoorema arabeɓe o wi ko ɓen ɓuri dendangal kona kamɓe de wonno fal arabu khayru unasin kanko oɗo gando hol biiro ngollo konngol naam oɗo ceerno meɗen qala cheikhuna rahimahullahu taala rahmatan wasi'a alhaji maliki si rahimahullah kanko almani kanko oɗo gando meɗen mawɗo alhaji maliki si omo haali e deftere makko min khilasi zahabi naylul arab ndeɗo deftere ma nassuhu haala mum nanɗo wayi fal arabu khayru nnasi ثم خيرهم قريش وهو فيهم خير خيرهم دو حالا كون لا ربي عليه الصلاه والسلام كون مي سيكي ام باوا ديود دو كودو واو دن دردار توبو اريغا دا ودي كوي توب ان شاء الله ادي واي داجي دو يوتري مين دا الله ودري فوزي غري حالا اودو شيرنا ميدن الحاج مالي سي ومحادو حالا ويندري كودي كاني ادون نان انغاتي حالو يامدان حدي ان نبه ان شاء الله بارك الله فيكم